Baabu 179, darsu 1 ka Riyadu Salihina, toujours ka kitaabu 7, dambugal sakkitoral ngal ka kitaabu 7. Tahrim, harmingol, safarul mar'ati, voyagugol sonnaajo wahdaha kanko tun. Ɗum haana few. Na de fii ɓay sonnaaɓe meɗen no immaade ɗo kañum tun yaha haa Dubai, ma Chine, ma yaha Mali, Bamako soodoygol basen, ma yaha ɗo haa Zérékoré soodoygol maaro, ma nebban, e ko nanndita tawi ɗum haana, ma yaha ɗo haa Forécariah, ma haa Koya soodoygol piiji. An Abi Hurayrata, ƴettama Aba Hurayrata radiyallahu anhu, qala, qala Rasulullah sallam, Nelaaɗo maaki, la yahillu, dagantaako, limra'atin, sonnaajo, tu'minu billahi, tawi de ko gomɗinɗo Allah, ko sharti on non, si tawi ko gomɗinɗo Allah, wal yawmil akhir, e ñalaande sakkitiinde nden, haray haananaamo yo wattu yiili. Tusafiru, nde o voyasata, masirata yawmin wa laylatin, ka yaarete e nder 24 heures, hara na ka yahete e are heñe, illa ma'a di maharamin alayha, so wonaa wondude e harmanɗo mo jombugol. Dagotaako, si tawi ko goonga mo gomɗini. Tawi non o gomɗina Allah e Nelaaɗo, hay ɗum o huwa e ko faalaa ko. Muttafaqun alayh. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu, no kanko, sami annabiyya, o nani annabaajo on sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, mo maaka, la yakhluwanna, wota weddodu dey, rajulun, gorko, bimra'atin, e sonnaajo, illa wa ma'aha, so wonaa hara no wonde e sonnaajo on, zu maharamin, wondude e harmanɗo mo. Ko hooli iman makko ngu, foti o jannay ɓe woni, foti o julnay ɓe woni, foti ɓe voyage day woni, wota o jaɓu weddude e sonnaajo kanko tun, kanko tun. Wala tusafiru almar'atu, wota sonnaajo voyage illa ma'a dhi maharamin, so wonaa wondude e harmanɗo mo. Fa qala lahu rajulun, gorko goo inni mo, ya Rasulallah, kay Nelaaɗo Allah, inna imra'ati, min non anndu ɓeyngu an, kharajat, o yalti, hajjatan, fii hajjoygol. Ko honno? Wa inni min uktutubitu, mi winndaama non jooni fii ghazwati kada wa kada, haɓoygol jihaadi ni, ni, ni. O yaltiile kan kadi hajjoygol ko honno? Qaala, Nelaaɗo maaki, yilto jihaadi ndin. Intaliq, yaha, fa hujja, hajjidoya, ma'a imra'atika, wondude e sonnaajo maaɗa on. Yilto, ta kanko tun o hajju. Muttafaqun alayh. Musiɓɓe julɓe, yeeteela. Si tawii sonnaajo heɓii jooni ka leydi men Lagine ɗo 30 millions, ɓay si wonaa ara tarifu on ɓeydita, ko 30 millions woni ko fewnditii taw. Hitaande feƴƴunde nden ko ɗum woni ko yoɓaa. Mi torki Allah subhanahu wa ta'ala yo newinanan mi heɓa ɗi, mi hajjoya e fewndo mbawdi an. Newinanan onon wonɓe jentaade lan kala ɓe hajjoya. Tawi woni sonnaajo heɓii ɗum ɗo. Hajjoygol ngol hino waɗɗii mo. Sellataa ka o yaha o hajjoya, o wonda e moodi makko maa harmanɗo mo. Ene, ko tuma o heɓi 15 millions maa 10 millions maa 5 millions, sellata ka o yaha Foore maa o yaha Fuuta, soodoygol marchandise kanko tun, maa ka o yaha Mali, Bamako, maa Chine, maa Dubai, musiɓɓe julɓe. Allahumma la. Haray watten yili dey, musiɓɓe julɓe. Haray ko darsu meɗen on ni, ko ɗo woni ko gasi, kitaabu 7 on kadi ko ɗo gasi. Toujours, mi accay numéro téléphone ji an. Faalaaɗo lannditagol, faalaaɗo faljutugol, faalaaɗo weltagol du'o, numéro ji ɗin, 657 60 53 09, 628 ka Orange, waɗo même numéro, 631 ka Intercell, même numéro, ka Sotelgui kadi même numéro. Wallahu a'la wa a'lam.